Senegal nana yeeya gaz heddoto noon ko so yimɓe ne kaala hannde leydi pétrole et gaz koko yiitano ko jarani wullude ha aduna fof ko ina tina walla ko yimɓe fof ina pooɗano ɗum kono ɗum ɗo ko jiite kese ɗe ganduɗa ɗe yiyama wonde ko yiita ko e Sénégal e hitade 2017 somi juumani ala fof ɗo yiita e nder Afrique ko Sénégal ɓuuri hewde ko yiita to banggue gaz ina gasa windande nde rokkoroye ɗum koye hitande 2014 woni ummitere mawde nde galleji jillirɗe pétrole et gaz e nder lugge Sénégal maaji lugge Sénégal kam e hakkude Sénégal e Mauritanie ina waɗi noon koɓe mbiyata nokkuji ɗi ganduɗa ɗe ɓe innirta luggi ɗendi jiitade e luggi ɗendi woni offshore walla jiitandi e ɗo dow taw ko huymata walla maale mum kam taw luggi ɗo yani ko ɓe mbi ɗum onshore eɓe dutto kadi ɓe mbiya offshore profond foof kadi koye luggi ɗendi maayi kono noon ko gandal e karallagal jiitoye ɗum ɓen yituɓe ɗum bloc Sangomar eɗen gandi nan ɗo offshore Saint-Louis offshore profond ina woodi Kayar offshore profond ina woodi bloc Rufisque Sangomar ina woodi e goɗɗi mbaɗi noon fof dokki leydi Sénégal hannde wiyeede leydi Sénégal pétrole et gaz hade men arde e ɓuri e kulhuli gonɗi heen Sangomar ɓeto mum tan e hitande 2015 ha 2018 holliri en wonde to banggue luggi ɗeni to walla to banggue bestogol to woni ko hakke 100 kilométre to banggue ŋore maayo Sénégal to banggue luggi ɗeni nder nderi nan kilométre uji ɗiɗi nder nderi to wawata yiitoyede toon hade mum noon kadi asanede boyli mbawɗi hutorede ɗum holno wonirta allahu alam ko anduɓe ɓe gandi ɗum waɗi jomumen boyli jeetati gadani puɗɗaɗi jarribede toon ina ɗamina hen hakke 650 million barigal wonande saha on nokku ina mofti kadi e gaz qimoteɗo e hakke 113 milliard to banggue métre cube eɗen gandi Sangomar fonno fuɗɗade koye hitande 2023 so fuɗɗanoma ina ɗaminino leydi Sénégal yaltina kala ñalawma 100 ujunere barigal par ñalawma so fuɗɗinoma e hitande 2023 eɗen e 2024 ina wiyano lewru juin kono eɗen gandi dille politique baɗɗe ɗe e yidde yurnitade piɓli baɗaɗe hakkude yiituɓe e way noon ene wawi addude caɗele e ko yiita koye e gaz ɓuuri tengtude hakkude Mauritanie e Sénégal ɓe mbi ɗum projet Grand Tortue nokku on ɗon wona to banggue Yémen e to banggue Mauritanie to walla noɓe innirta ɗum ga e Sénégal e nokkuji certuɗi ɗo ko Yakar to ko Teranga e ko way noon on gaz yiita ko 2015 walla taw koye janvier 2016 Tortue 1 woni ko to banggue Mauritanie boyli gonɗi Sénégal ɗi innira ko Gombol 1 ɗum ko to banggue Sénégal moftande nde ɗon wiyama wondi ine waɗi 150 milliard métre cube woɗɓe mbi ala waɗi ko 450 milliard métre cube won wiiɓe ɓuuri ɗon ni yettima ha 7 milliard pawɗi to banggue métre cube ko joguiɗen to banggue gaz ko e 2023 fotno fuɗɗade ina fadano ko famɗi foof million ngaji ɗiɗi e feccere tonne kala hitande ko Sénégal yaltinta e on ɗon nokku so tawi ɗum fuɗɗanoma soynande nde wonno ko yaltinde e hitande 2026 10 millions tawa ko tonne ummirade e nder ɗin ɗon nokkuji ɗum ko dawal ɗimmal e dawal tataɓal kono dawal gadanal ngal ko 2,5 millions tonnes yiɗano yaltinede to banggue ɓetirgue gaz on ɗo fon sappo e noyi novembre 2014 galle mo ganduɗa o askitinto koto leydi Angleterre ina wiye Crane énergie mi anda no haaldete ha sella e ngal ɗon ɗemgal haalino wonde waɗino ɓeeto estimation ha joni on ɓeeto kadi qimi to banggue gaz ko joga ko kadi qimi ɗum ko ina abbo e ha 650 million barigal caggal ɗum cowoɗa ɗum e litre uji ƴeewa holko rokkata e hitande 2017 e hitande 2017 ko Sénégal woni leydi gadidi e nder Afrique ɓurde hewde ko yiita e gaz en mbiyani Sénégal ɓuuri Afrique fo gaz de ala kono e 2017 nde yiilete nde ko yiita ko e nden hitande aduna o Afrique fo sa rendini ɗum ko Sénégal woni leydi gadandi aduna o fo sa rendini ɗum Sénégal ne wawi wonde leydi nayaɓiri valeur estimé o ko ina abbo e 15 ujunere milliard CFA
gartam leydi Senegal pecceɗam e nder duuɓi capantati ha ko ɓuri ɗon. Pétrole et gaz noon haala mum heewat sabu waɗi jiitugol mum jancingol mum ha yettoɗo wiyeteɗo pétrole watta en siccude walla gartam mum mbatten ɗum tindi ko daawe kewɗe waɗi. Won daawe daɗi Sénégal alana ɗum doole, Afrique fof alana ɗum doole. Ɗum wiyete ko phase exploration. Phase exploration woni saha jiilaw. ɗum ko galleji mawɗi gonɗi e nder windere nde ko gollal mumen yiilade pétrole o. ɓen noon sono garda tan ko remma moƴƴu, gara tan mbiye minen dey emin jiiɗi yiilade pétrole e nokkuji mon naggam naggam. Ina gasa taw ɓe jogini ɗum des repères walla signe uji kolliroji pétrole et gaz ina woodi ɗo yede. Kono noon walla leydi wiyaɓe, leydi ndi wiyaɓe emin cikki ɗo hunde walla gare udditanaɓe damal. E ngal ɗon phase biten exploration en ngala kutorɗe, en ngala compagnie ji, en ngala galleji bawɗi yitude ɗum, en mbawa en ngala wodnani Sénégal. Woodi ko galleji mawɗi e windere nde, ɓenne so ina ngara jomnotaka jiilota tan. So jiiti kala ko ina yaltinoye haade mum yaltinoyede eɓe jomnote koko yaltinte ko maɓe jomne phase exploration o koɓe péri toon foof ha gasa. Soɓe jiitoyani Allahu alam, Allah jaram on jaram, onon garno yiila ɗon jiitani on jaram. Allahumma salli. On phase exploration ko galleji ɗi kañumen e koye men ƴettata kuno to hankadi ƴettude ɗum ɗon. Ɗum waɗi jiiluwuji kewɗi mbaɗi e nder Afrique, mbaɗi e nder Sénégal, taw jomum men jiitani gasnat tan piɗɗo doto men jaha jafoɗon men e haala ka. Caggal ɗum ɗon noon koko wayno BP Cosmos énergie en, ko wayno Woodside énergie en, ko wayno Total énergie en, adan kadi so ɓe jiilo fimdi adande nde ko concession wonno ha joni hankadi négociation woni disnodiral ngal nana yurnete e kala fannuji ɓuri tengtude e laamu janggo ngu ɗo to banggue disnodiral wonko waɗa hen. So yawti phase exploration remma moƴƴu ɓe gaare ɓe jiilo, soɓe jiitani ɓe jahlaɓe mabɓe kamɓe toon hen ɓe dawanima a rewaniɓe. Soɓe jiiti ɓe jobno e nder jiilaw mabɓe kala ko gadɗa yaltinde maɓe jaltina hoore kuuɗol hoore kalis mabɓe. Phase développement noon fuɗɗo arde woni ɗum ɗo yiitama hankadi noon eɗen naata e développement. Ɗo woni hankadi gaddolgol batuji mawɗi ummotoɗe Chine ko jiiɗon ko bateau garɗo hokko ɓoyani ko. Ɗo woni gasgol ɓulli e boyli e nder maaje. Ɗo kadi addi luure kewɗe hen sahaji luure politique. Ɗo sa ƴeewi serdi ceerno Alassane Sall e Macky Sall en. Macky Sall mo ganduɗa o yiddi mum foof wonno ko ɗum ɗo ko yiita e saaha makko woni arsigi makko ko haade makko yaade yoɗum yencine ɗum yinno ɗum fof yinno ɗum ɗo fof wonno koyɗol makko. ceerno Alassane Sall kañum wino ko tawde en ngala ko yencinta en ngala ɗum ɗon jaren sees jarani heñade ala ko jari ɗo heñade e jibini luuri goɗɗe nderi ha mataw moni foof noon ne jogui dalilu mum kono noon ko dalilu politique wonata ɗon. Ɗum ɗon ne kadi addi dilli saabu no wiya ɓeto ngo waɗama wiya wonde leydi Sénégal e nder phase on ɗon so yencinama jogude dañde hen tan ko 10% faade e Petrosen 10%. 90% o jeeyi ɗum ko tubakoɓe golliɓe gueɗe ɗe e ɓen ɗon ɓeɓe ciifodiri contrat ji. Laamu ngu wi ala yarani hono noon, wi kañum foof so qimoyama ko artata ko e jiifo laamu ngu walla e booño mum ko 60% ko capanɗe jeegom e ngal temedere compagnie ji ɗi e woɗɓe ɓeɓe ciifodiri ɓe jogori nawde capannayyi e kala temedere. On du ko labale noddi ko joom pucci en goɗɗinta ko toon saabu ko haala kewa ko woni ɗon ete haala kewa ko woni ɗon ete saabu taxe uji naati nder noɓe mbiyata redevance uji naati nder hankkadi ko hiiso wongo woni ɗon. So yawti phase exploration woni jiilogol, phase développement woni gollogol gueɗe ɗe ha wawa jibinde pétrole, garen e phase jencingol woni ɗo hankkadi potaten tolnade ni mboɗo sikki e won nokkuji. ɗum ɗon hankkadi nodda hankkadi kadi peccugol woni ko kalɗen ko joni joni. Eɗen gandi kala ɗo pétrole feeñno addi caɗele dilli keewi hono ɗon, kono leydi Sénégal waɗani ɗum ko mbiten kanorɗe. ɗen ɗon kanorɗe ina waɗi ko wiyete ko Cospétrogaz ko goomu cuɓangu mbangu yimɓe sertuɓe to banggue politique, to banggue iwdi, to banggue leƴƴi fawade e dow gandal mumen e dow nundal mumen mbaɗa ngun ɗon goomu beele ina jurnono leydi Sénégal dañal mum gueɗe fof. Gueɗal gongal darde ngal ko Institut national du pétrole et du gaz ngam heblude sukaɓe leydi Sénégal janggo joganade koye mumen pétrole mumen e gaz mumen. On institut haralde adande nde
foti yaltude halal ɗatan nde waɗi ko nogas e ɗiɗo étudiant ji janggoɓe yo janggu tan pétrole et gaz beele eɗen mbaso yowitade ɗum foof ko kanorɗe de laamu ngu waɗi le code pétrolier 1998 et le code gazier waɗi ko wiyete formation du cadre des secteurs ɗum kadi ko hebloji goɗɗi foof de ko beele Sénégal ina wawa hebde hoore mum e famde gueɗe ɗe saabu sa famani gueɗe ɗe jomen anduɓe gueɗe ɗe ene mbawi funtirdema fannuji kewɗi nden noon andande hoore mum wawande hoore mum ɗum waɗi laamu ɓennugo ngu ɗo waɗi ɗen foof waɗi kadi ko wiyete ko la loi sur le contenu local woni nokku ɗuɗum yita ɗo holno jomumen jiitorto hen koye mumen ɗum ne kadi ko ɓetoji mbaɗa e on ɗon fannu waɗi kadi ITE ko kañum waɗata publier dendagal contrat baɗade pétrole et gaz mone men foof ne wawi fodde wawde yurnitoyade ɗum hoore mum e nder nden ɗon tufni walla e ngal ɗon kolngal yanti kadi Sénégal Allah walli ɗum haade mum ni yaltinde pétrole et gaz wawde jeeyede e OPEP woni leyɗele dendinde pétrole et gaz kono kadi wawde wonde membre observateur e ɗum koɓe mbiyata forum des pays exportateurs du pétrole kul huuli e fartanŋeji woni dawal ɗimmal yewtere men nde article 5 mbe sikki waɗama e nder constitution Sénégal hollirde wonde dendagal ngalu jiitago e leppi leydi Sénégal walla e nder mbundi maayo Sénégal ngunɗon ngalu ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum ko le peuple adan haade on constitution waɗede e 2016 wiyeteno ko jeeyi ɗum ko l'état état noon ko laamu ko foof joni wi jeeyi ɗum ko le peuple ko ɓesgu leydi Sénégal jeeyi ɗum sa yeehi article 5 o ina holliri en tous les jugements ou accumulation naturelle d'hydrocarbures sur le territoire de la République du Sénégal sont la propriété exclusive du peuple sénégalais. Oui, cette disposition prévoit également que la gestion des revenus pétroliers garantit notamment une épargne intergénérationnelle. Woni kala ko yita e pétrole ko ɓesgu leydi Sénégal taw jeeyi ɗum ko gueɗel gadanel ngel gueɗel ɗimmel ngel ko yonta hande o woto wi pétrole yitama e 2014 tan ñaamen ɗum ɗo e 2024 walla ñaamen ɗum ɗo e 2030 wi ko waɗi feccere wotere taw nden feccere resana ko yontaji garuji so leydi Sénégal kadi jeyama e leyɗele jaltinoje gaaji rutti e jeeya e OPEP kono noon gam gona tan leydi ndi ganduɗa ndi ko keptinadi leydi pétrole et gaz alay saago mbaɗa e nder fedde nde walla ɗen pelle duuɓi capanɗe joyyi tawa waɗa exploité loi contenu local en kaali ɗum ko gartam mbawɗam jibinande wonande jibinaɓe ɓe e nokku on ɗon la responsabilité sociétale d'entreprise woni RSE ɗum ni kadi ko gartam mbawɗam kala entreprise golliɗo e ɗir nokkuji ɗin ɗon pétrole et gaz yo ittan ɓe tawi ɓeɗon gueɗal kala koɓe cohli so école aji so ɗum ɗo hay so tawi responsabilité sociétale d'entreprise hormako ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi taƴanaka no ɓuuri labtirde tan lowdi mum eɗen ɗaɓini to banggue avantage ina jibinana en ustugol jaaru courant ɗo e nder leydi ndi soynande nde ko courant Sénégal foti ustade to banggue facture mum capanɗe joyyi e kala temedere kono ɗum ko soynande ɗum ko kalten fof noon koko winda hakkude ko winda ko e ko wodata ko hen saahaji won dawal manggal ɓiili ɗon ina soyna